TV laatake golle moƴƴuɗe. Jogiten Fulɓe TV, télévision nga ngondeten. Golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe. Jogiten Fulɓe TV, télévision nga ngondeten. Assalamu aleykum, musidɓe am fulɓe wonɓe ndaarde Fulɓe TV. Ko min musidɗo mon Kadijatou Diallo arani on ɗo hannde. Hannde noon minen ari ka syndicat Serekunda ɗo yewtidugol e musidɓe men ɓe men tawi ɗo, jokke men tan, men yewtida e maɓɓe. Mawɓe, hono makete ɗon? Min ko Seydou Bari, from Tujereng. Bari haa baton heewa. On neeɓi Gambia ɗo? Ko Gambia ɗo mi jibina, ko ɗo mi mawni. On duuɓi ni noon seeɗa? Miɗo heɓi duuɓi 87, 87 years. Duuɓi 87 hikka? E jeeɗiɗi hikka. Ko ɗum woni noon golle mon ɗin duuɓi fof? O yahuno école ka, o nahani école? Mi yahi école, mi waɗi polisiyaagal, mi waɗi business. Tan ñande wootere tan mi yahi mi acciti polisiyaagal. Mi naati e business from Gambia. Fo tawda Kairaba Jawara, jamaanu mawɗo. On polisiyaagal, ko honɗum ɓantaare yiwnoɗon ton ma? CID. Woni no CID? Yes. Ko honto waɗa ɗo recruit? Ko Banjul to police line walla ko honto? Banjul Police Line Airport. From airport. After Kukoy. 81, 81, 82. Jooni aray ɗon anndi Sajin Ba, Allah hinno. Miɗo anndi mo kay. Sajin Ba, Sanjani Bojang. Kebe. Pa Silva. Du cinq classe. Machallah. Ayi goonga ɓe yee goɗɗo no jooɗi e koyen mum, ɓe sikka ko mawɗo, mawɗo hum tan, won koye toraade. Kono tawa ko onon liggi leydi ndin ha ka haaɗuɗon ɗon, menen kadi accan ɗon sukaaɓe ɓen jokkiti ɗon. Ah, on jamaanu dey saaku maaro e 3 dalasi. From Gunjuru Serekunda ñetti tranche. Basse Serekunda 15 dalasi. Boobu du léegi. Sa Dawda jamaanoom. Boobu neex na. Waaye lu nekk noonu ak jamaanoom. Soo déggee saaku maaro 30, fekkuloo time boobu, day la wax déedéet. O hooli ɗo jamaano juutuɗo, ɓaa miɗa anndi, hiɗon hecci men, kono menen tigi ko mi fuɗɗi golle on tuma, lewru ko ɓe yoɓayno men ko 250, men heɓa hen saaku maaro, men heɓa piiji heewɗi. Mun ngoog, on jamaanu boobu 250, boobu haalisi la. On hari on tuma jamaanu makko, hari ko jamaanu haalisi, kaalisiji ɗi no waɗi barke. Gambia, ko gila ndema ɓe ronki anndude hoore binde, ko after Kukoy. Ho jamaanu hannde o. E ko hay gooto anndaa kala mum. Ɓadi Gambia meeɗi welde. Jamaanu Sa Dawda Jawara meeɗi welde. Kono noon hay jooni no welde kadi. Ɓay si hiɗa selli, hiɗa sellira, hiɗa waɗde ko faalɗa, a waɗaali goɗɗum, goɗɗum wattaama. Goonga. Hiɗon anndi on tuma kadi yimɓe ɗuuɗa. Eyi, yimɓe ɗuuɗa. Anndi so a yii jooni galleeji heewɗi ka saare nii, hari on tuma yimɓe ɓe sikka waɗa ɗum développé. Jooni noon, hay laawol alaa ka wona, marché alaa ka wona. Ko taki ɗum, ka yaaɗa fof ɓe yiyata ma ɗo soodaama. Jooni, yimɓe ɓen hari ko on tuma e jooni wonaa gooto. Yimɓe ɓen jooni heewi. Anytime. Jooni noon, men tawi on ka syndicat ɗo. Ko ɗum woni golle mon ɗo? Golle an ko business. Mi yeeyay goro, mi yeeyay njuuri, mi yeeyay everyday dal. Fruit rek. Ananas on kadi ko min remani hoore an. Ka galle mum, honto galle mum woni? From Tujereng. Tujereng mi jeyaa. Eyi. Jooni, kono waawto mi wolande affaire ɗe goroje ɗo, ko ɗo ɗe rema? Ɗe ɗo ko goro Gambi ni. Ɗe ɗo wonaa goro Côte d'Ivoire ni. Eno. Sa eesi ɗum, sa eesi ɗum, ɓiɓɓe ɓe no nder ga, fado mi eesa anytime mi yiya. Ko kooba ɗiɗi. Ayi. A heɓay ripe, white, a heɓay ki pink, heɓa kola goɗɗo kadi hino. O. Ayi, hari mi ŋalɗi, sabu mi annda. Miɗo sikka ɗe goroje ko daneeje. Ma si hoɓaama neeɓay jaka, ko koɓolal waɗi ɗum. Hino. Ɗum ɗo kadi hino. Ko kanje ni. Ko koɓolal. Ko koɓolle ɗiɗi. A ittay oɗo appareil, itta oɗo kadi, si hewta gororo nde. Jooni, ono marchement on wayi noon? A, marchement on ko, anndi, yeeyooɓe ɓen no ɓuri soodooɓe ɓen. Kono gooto kala e arsike muɗum. Gooto kala e arsike mum. So a yii marché ɗen no heewi, kono gooto kala heɓay ko hodda, ko wuurnira ɓeynguure mum, wuura kadi lakkere mum. Eyi. Onon noon ɗo, na yon yeeyitu yeeyooɓe ɓen, onon ko soodooɓe ɓen tigi yeeyoton. Ka o yeeyitooɓe ɓen kadi no sooda e junngo? On tigi kadi si arii no faalaa yeeytude, mi yeeyete price mo yeeytata. So a ari kadi si ɗa faalaa ƴakkude gooto, mi yeeyete par gooto. Alaa six price. Parce que fruit, so a wii a seerinay kadi, taway ɗum ɗo no waawi wonde ay 1 month. Hara bonaali. Hara bonaali. 3 months, hara bonaali. Kono noon ko so a ari, goɗɗo yeeytay, heɓa seeɗa, o heɓa seeɗa. Ko noon tigi. Jooni ɗum ko fuñe o? Fuñe. Ko ɗum enen mbiyen ananas. Eyi. Ɗum kadi ko onon yeeyata? Ko onon remi ɗum kadi? Ko min remi dey. Iɗe ka galle an toon, ko min remi. Hitaande fof hitaande, mi tettay mi adda. Ɗo kadi ko sisob na? Ɗum ko ɗumani honno? Goyab tubaab. Ɗum ɗo. Ko ñaametee ko noon nder ga. Ɗum ɗo aray ɗum. Ɗum ɗo kadi kaka galle mon ka? Eyi, ɗum ɗo kadi ka galle toon. Naka, jamare ka. Ɗum ɗo kadi ka galle toon, si ko del, ko laya e dow. E ɗum anna oɗo. Ko ɗum ɗa on sisto. Ah, lem. Lem am na. Waaw. Am na bi mu bos, am na bi mu bos. Waaw. Waaw, baax na. Waaw. Eyi, eyi, on ɗon ko client mo lanndo fii njuuri ndin. Eyi, eyi, njuuri ndin kadi ko mi original. Si a tawi a waɗaano yakkante, mi addayno jooni ɗa, si o mi holle. Non, jooni yewten si bari on hollay la. Ah, njuuri ndin. Kadi ko hono? Eyi. Ɗum ɗo woni njuuri ndin. Ɗum ɗo ko haama. Ɗum ɗa haamaaka. No woodi kadi ta ko haamaaka. Woɓɓe ɓen haamana e hoore mum. Min ko min yahata goɗɗum ɗum mi ittana hoore am ka ladde. Front Casamance. Sibanor, Ndembani, Faraba Sutu, Piran, Kabaje, Albadari, Kafountine, système. Ɗum fof haray on njuuri no heɓo? Eyi, ka ladde de. Jooni, njuuri ni ɗum kadi coggu ngu kori satta? Ah, no, huunde fof e price mum. Anndi ko butel, butel ko different, different waɗi. No woodi mo 50 dalasi, no woodi mo 100 dalasi, no woodi mo 200. Ittiri no on tigi faalira fof. Ittiri onon no heɓirɗon noon? Eyi, min on kadi ko mi yeeyata ko pour no on tigi heɓira seeɗa, mi heɓa seeɗa. Jooni noon iɗon yeeya ka syndicat ɗo fayda no faaɗi haa. Ko ɗum woni caɗeele ɗen e golle mon ɗen ɗo? Anndi jooni caɗeele ɗen ko fokka wona. Yimɓe ɓen no heewi. Palaasi kadi weeɓa. A yii o syndicat hikka o sumi. Anndi jawdi buy boni ɗo. Kono huunde fof ko Allah, ko Allah jogii. Eyo, min noon mi ɗo. Gilande ma Yaya Jammeh ƴettaali laamu. Miɗo jooɗii, miɗo yeeya ɗo. Jooma ɗe galle. Ko baam makko wonnoo ɗo, ko min e baam makko wondunoo ɗo. Nicola. Haa Allah waɗi baam makko sanki. Miɗo ɗo. Gilande ma on tuma kadi. Kan kadi ko nanngirimmi, ko mi wondunoo e baam makko kon. Alaa benn problème. Jooni wayi wo so on mooɓi marchandise mo on ka nder galle ton maroto? Ko ton mi marata de. Ko ton mi marata. Kanko wi yo mi maru ton. Parce que ɗo no faaɗi. Ko laawol ni kadi. Si mi ari, mi yaltini bagage am, mi yeeyi. Si miɗo hodde, mi mooɓay ɗo de, mi yaha, mi ɗumanna ton. Mi mara ton. On wi ko Tijere jeya ɗon. Ko Kombo ga wonno ɗon si ɗaɓɓoy ton ton, leydi eggu ɗon ton ka ko gila law? Ko Bundun ɗo, Bundun Ñusura mi wonno. Mi woni ɗon duuɓi 32. Miɗo Ñusura, ka Tombon Jaata, galle makko. Tombon Jaata, galle makko Bundun. Duuɓi 32. Miɗo from Bundun. On tuma ɗaɓɓuɗon galle to dara? Ko ton mi ɗaɓɓi kadi mi galli. Parce que wongol ton kadi, e wongol ɗo, sinda wonde Tujeren, ton watta free. E 20 by 100. Ɗum ɓuri a wonde ga ɗen hiɗa jogii ɓeynguure. On tuma le tumbere nden ko jelo heɓurɗen? Ah, non, non, ay 150, ay 200, 200. Walla si a yahii sa ɓe, si a jogii goro ɓe wiya ya ɗaɓɓu haɓɓere goro rek naɓa alkaali on, jonne dula ka wona. Ɗum mi tooñata. On jamaanu. Goonga. Dula on ɗo e wonde saabeere goɗɗo wona. O darna suudu, saare nde mawna, ko ɗum ɗon ɓe yi'unoo. Kono jooni no jamaanu ngun sansi, ko kaalisi tan ɓe suti, kaalisi tan. Leydi ndi ɓe yi'iri ni, tawa ɓe ɓeyda tan coggu. Awa, ko waɗi ɗum? Jooni o ɓe feccante ɗo jooni dula, ya won ɗon. Ara fecca yeyta million, million. Hono watta, hatta seera? Ko fof ka seera. Ta ko on tigi seerani hoore, seerini hoore mum. Nda wona. Anndi jamaanu ko wiɗa jooni ha gilande ma on tuma hari ko ɓe yoɓayno ma ko 250. E jooni. On tuma on tigi heɓay hen saaku maaro, heɓa piiji. Awa, mun ngok. Kadi depulo o yimɓe ɓe ɗuuɗaali. Jooni noon, yimɓe ɗuuɗi. Te ko ɗum kadi duwoyɗe yo Allah ɓeydu e jama o. Sa waɗaali goɗɗum, goɗɗum wattama. Eyi. Jooni way wo onon on tawama jamanuuji tati, gila Jawara e Jamme fof e Baro. Ko eɗo waawi ɗo wolande yimɓe. Yettama Bari. Yo Allah ɓeydu rek. Eyi. Honɗum waajotoɗaa jamaanu ngu? Jamaanu ngu, kala mo Allah jonni, mi torike on tigi, torike jama on, yo jokku. On ɗon kadi ñande Allah itti ɗum fof, o iway. Kono sa wi jooni goɗɗo jooɗiiɗo o, on kaari moƴƴa, kaari moƴƴa. Kono no kaari moƴƴirta, goɗɗo no waawi moƴƴande e jama fof? Waawata. Jokken, si Allah itti kadi iway. Ko ɗum mi tori jama o. Toroɗen du'a, yo Allah okku en e jam e kisiye. Bari haa baton heewa, rewɓe njelo jogi ɗo? Gooto. Machallah, ɓe innata, ɓe anndi goonga ɓe, ɓeynguure kay ɗon jogi. Miɗo jogii yimɓe njeɗɗo, ɓiɓɓe. E taaniraaɓe, machallah. Kadi no toon. Eyi. Miɗo anndi tan, en juutinta mi, si no woodi ko waynondira on e ndaarooɓe mon ɓen tun, waajagol jamaanu ngun, ɓay ɗa anndi sukaaɓe ɓen jooni. On rewi e polisiyaagal, on rewi e polisiyaagal, on iwi ɗon, on tawi ko business waɗoton. Ay, woɓɓe noon no jippi, woɓɓe noon no jippi jannde, no habbi innugol ko ɓe ƴette golle. Jooɗo hara ɗaɓɓata, waawata innude fada mo fuɗɗo business o. Moronɓe an, no heewi ko yelagol woni hakkunde mum. Tawa noon, ko yelagol kadi no moƴƴi, si Allah okkiima tawi no moƴƴi. Kono noon, liggo kadi, annda hoore ma tawa ɗum anni honno telan, annda ko a bani Adama rek. Se gasi, gasi. Kono wuura lakkere ma. Kono sa yi goɗɗum ɗum noon, no jooɗo ko e mbeddaaji waɗa sarangi yalla. Walla ay, si tampi wujja. Woɓɓe ɓen ko fune ɓe jogii, suttina sukaaɓe naange nge no yelo haa on tigi ƴoƴƴida e mum. No hulɓini. Eyi, aw, e jooni noon, tawi ɗum, machallah. Toroɗen nde yo Allah ɓuɓɓinan en leydi ndi rek. Eyi. Kala mo Allah ɓuɓɓinta leydi ndi, yo Allah on okku mo. Jarama. Ko hono nani ɗi nde yewtere ɗon? Ko honno ɗe Bari? Seydou Bari. Seydou Bari. On hajjoyi noon walla? Non, mi hajjoyaali. Ɗum kadi noon, si tawi Allah noddi lan, mi yahay. Si tawi noon kadi Allah noddaali, mi waawata yaade. Kere mbuuɗi timmaani. Anndi njula ngoy gara hongoy. Anndi goɗɗo no jogoo mbuuɗi, kono si tawi Allah ñaawaali, waawata wonde. Huunde fof ko ñaawoore Allah. Kono hino e hakkille am. Hee, si mi heɓii ne, no e hakkille am. Eyi. Allah newru no weeɓiri, enen fof yehen. Inchallah. Musidɓe en, haray ko ɗum ɗo min heɓatno on syndicat ɗo, e junngo ɓe mawɓe wiyeteeɓe Seydou Bari, Bari haa baton heewa. Haray min weltike ko ƴettuɗon taw mon yewtude ɗon e Fulɓe TV. O yii no ɓe wowliri noon, ɓe fuɗɗori polisiyaagal, ɓe jannguno école, ɓe jippi, ɓe naati polisi, kono ɓe fuɗɗi business seeɗa tun, ɓe tawi ko ɗum ɗon ɓurani ɓe. Ay, no jamanu ngu jooni, woɓɓe no jippi golle, no jippi jannde, no habbi ƴetteede golle laamu. Te fof heƴata ƴette. ƴetteɗe laamu. Mo kala ko woniri ɗon foti ndaarude ko nannga, tawa nafa e hoore mum, nafa mawɓe mum, nafa julɓe ɓen, nafa leydi ndin. Haray ko ɗum ɗon men toroto on. Ndunngu ngun hino ari, golle ɗen. Kono mi annda, ndunngu ngun ɗo noon, hono golle ɗen weeɓirta e hakkunde mon ɗo? Jooni ɗiɗo palansooriji rek, ko palansooriji ɗin anndi ɗo jooni goɗɗo wata wiide darnay ɗo ɗen e galle joom. Ko goonga noon, wax dëgg Yàlla, imo jonnimmi teddungal. Imo jonnimmi teddungal. So a yii jooni o ƴetti bagage an on, o wii yo mi natti nder ga, ko hari, ko hanki nu wona hannde. Kono miɗo yetti Allah e makko. Eyi. Kono si ndiyan ɗan ari ɗo, haray ko ɓe golle wawata heɓa. Ah, golle heɓata ko de haa ɗan helta. Kono taw on tigi muñay rek, huunde fof ko muñugol rek. Ko muñal hirsi wo fonde gertogal. Eyi. So a yii gertogal a hirsi ɗum, anndi ko a muña wo fonde. Machallah, onon ka jooɗi ɗon ɗo, no dalasi, haray, machallah, ɗo on tañinaaki ndiyan no dewi. Non, non, non. Ɗon, ndiyan dewata. Ndiyan dewata. En jaaraama. Wassalam. Jaaraama boy, musidɓe an, ko noon nani ɗi nde yewtere ɗon. Miɗo anndi tan, en taƴay ɗo tan. Jokku e men e saayiji arayɗi ɗin. Haray miɗo yetta caméraman on, Abdoulaye Mbaalo. Ko mi musidɗo on Kadidiatou Diallo, mi yejjitaani éditeur Mamadou Saliou Diallo. E Samba Gelaajo Mbaalo, mo annduɗaa, mo jooɗi haa France, mo annduɗaa kanko tambiti o télévision. Hara on jaaraama ko jokkuɗon men kon. Golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe. Jogiten Fulɓe TV, télévision.